Nyalande capanɗe tati e ɗiɗi hirande jomiraɗo. Joni noon kew pak o fandima ko kew mburu mo ala lawir wonno. Yeesu neli Simon Pierre wondude e Yohanna yo pewnu hirande pak nde. Mi ɓooyi ñaagade rendude mon nde hirande pak haade am yarde mette. Mboɗo wiya on mi wonta ñamde pak hankadi so wona nde mana mum timminoya nder laamu Allah. Barke wodanima an jomiraɗo Allah, laamiɗo windere, jaltinowo ndiyam reseñ e lekki. Ndehe pecce ɗum ɗo e hakkunde moɗon. Mboɗo wiya on mi wonta yar ndiyam reseñ ko heddi ko hen ha ñande laamu Allah. Barke wodanima an jomiraɗo Allah, laamiɗo windere, jaltinowo mburu e leydi. Ɗum ɗo ko ɓandam sakkanu ngam moɗon. Pecce wona teskoyi mon e am. O koppu ko aadi keso tuukniɗo e ƴiƴe mam, ɗam du fana ɗon ɗam. Kono jungo jogorɗo jamfaade mi onani, omona ñamda e am. Ɓi neɗɗo mayete kono fodirani, kono musibe wodani jogorɗo jamfaade mo o. Ɗum ɗon wawata wonde. Ɗum gasata. Jomiraɗo ko holi on. Holko hollirta kaɓɓodiral Yeesu e almuɓe 12 ɓe kama yidde nde o joganiɓe nde? Holko Yeesu waɗi jamfiiɗo ɗum o? Holko waɗi hirande jomiraɗo nde heewiri noon fof fayida?